holno calɗi ñaawirɗi gollorto e nder fedde CAF woni fedde tamin kala ko fati filata ballon e nder dunde Afrique paamen e nde fedde calɗi ko ɗiɗi sandu aranor ndu woni conseil de disciplinaire ndu woni golle mayru ko rewindade kala ko fati e needi e teddingol kuule ƴettaɗe e banggue lato ballon kono kadi conseil de disciplinaire o ina wawi fawde yaggine amende ha e ko nandi hen sandu ɗimmoro ndu ko jury d'appel ndun ɗon ko rewindade ñawoje e gullitanɗe ko ndun ɗon suudu woni ƴettudu pellital ittugol desewal ngal e juuɗe leydi Sénégal waɗa ɗum e juuɗe leydi Maroc paamen hade Maroc e hebde nguɗo polgu ɓeydino wadde wullitande nde ko toon to suudu yowitinde kala ko fati e needi woni conseil de disciplinaire caggal nde ɓe mbasi toon ko nden ɓe mbaɗi gullitande wonde toon to jury d'appel paamen jury d'appel kañum rewindoto tan ko gullitande immoriɗe e ñawore waɗande walla ñawore nde suudu conseil de discipline waɗi e nder ɗum hunde jogui mbawkale kewɗi ina hunde wawi salade ñawore nde hunde wawi jabde hen hunde hunde wawi kadi firtude ñawore ndu conseil de discipline ƴetti ko yewte toɓɓere wullitande faade muɗum ndu suudu ina rendini yimɓe jeenayo immoriɓe nder leydi Afrique certude e gardagol Roli Daybo Hariman o komo jibinande leydi Nigéria caggal nde jury d'appel ƴettingal ɗo pellital e dow Sénégal lawol gotol keddingol ko yewti ndeɗo toɓɓere ko wadde wullitande toon to TAS woni tribunal arbitral sportif ndu suudu ko suudu windiriyankol rewindino kala ko fati e ñawoje jowtiɗi e lato ballon ko kayru waɗata intervention hade mayre wadde intervention noon ko ma ruunde nde walla fédération horo famadirde e dow toɓɓere ko nden suudu ndu addata hen yiyande muɗum hondo rendini fodde 400 ñawoɓe woni arbitre waɗoɓe yurnito e sariyaji jowitiɗi alhaali lato ballon so tawi no ƴetti pellital gaga muɗum ala ko wawi yawtinede ɗon e yiyande moon beele Sénégal en jogui fartange hebde polgu e oɗo alhaali